derɗiraɓe hande bo weeti taw waɗi pal heɓa ɗo ñaama taw wi kadi waɗa en wolda seɗɗa heɓa en jiya kadi en bolwa kadi koɓe dogga nder ngeydam meɗen. I know what you're saying, yeah. Kind of, yeah. I mean, we asked if we can more proactive in reaching out to you if thing done in the process. On yiyaɗo ni ɗo min ɗo nder kuuɗeji macciɗine kuuji américaine en ɗo ɓe jonta ɗum corporate. Min ɗo nder corporate world. Tawi kadi bolwa wiya yimɓe kadi yimɓe ɓe anda ɗume doggata ha huugo nder compagnie ji mawɗi. Yimɓe marɓe haje huugo ha compagnie ji mawɗi a wiyaɓe kadi ɗume on minin kam expérience komin faami ha nder huugo am ɓe maɓɓe ɗo ɗume on komi faami kadi ha hunde may ɗo kam koyɗum na ko walla caɗɗum. komi faami kam huugo nder huugo ha nder wonugo nder corporate américaine aɓe ƴon nder compagnie ji mawɗi huugo nder compagnie ji mawɗi américaine ɗo ɗo mari haje talan ɗo mari haje yo a anda no a wondirta ɓe himɓe noye a anda noye a waɗata noyi yakeji a andugo ma noye a wondirta ɓe no anda noyi yakeji himɓe woni nder duniyaru. ɗo jooɗi bana no ɓe yewta ɗum ɗum bana to a ɓangi debbo a waddi ɗum nder saare ma lawa ñiɓini dada ma bo saare ma na yi kadi e debbo maɗa be dada ma kam na yi hunde ɗo ɓurna fu na yi naral wonata ko na maɓɓe to o wiya ni ko banni on huugo ha nder compagnie ɗo mawɗi ɗo woni tufle hakkunde ɓiɓɓe nder kuuɗe homojo fu ɗo ɗafta heɓa ittama groupe ji ɓe gaɗata yimɓe ɗon gaɗi ha nder compagnie ji kanjum on ɗo saɗi ha yimɓeji feere an to a goɗɗo feere to a wona nder groupe re ɗo saɗi hana ha wurta nga an ɓe ɗaftata ɓe ittama. ko walla an ni ko sendiri tufle bana ɗe meɗen ha bana Afrique ɓe tufle ɗe ha ɗo ni huugo ha compagnie ji mawɗe bo tufle may ko sendir ɗum ɗo ha Afrique na yi onon pat on laral gotal don tufle may ɗo to goɗɗo waɗama tufle ɗo foti yo ɓe wañima tan na gam haala laral ma to ha ɗo ni ɗum nder compagnie ji mawɗi ɗo ɓurna fu yo tufle ma ɗo jooɗi hakkude lare feere on a tawa yimɓe asiatique en ɗo jooɗini tufle maɓɓe kamɓe ɓe ɗo ɗafta heɓa ɓe ɗakka nasara en bo ɗo jooɗini tufle mum ɗo ɗakka heɓa dayta komojo fu to ɓe ɗiɗi fu bo ɓe hawra kadi ɓeɗo ɗafta ɓeɗo gaɗa tufle ɓe ɗiɗi fu ɓe hawra kadi ɓeɗo gaɗa tufle heɓa ɓe ɗakkitina ɓalejo. to an a ɓalejo to a wari a nasti yaɗo ni ɗo to ɓalen bo a yiɗo senditi an a ɓalejo to a wari a yetti ha nder nokkuje maɓɓe ɗe bana ha ɗo ni may ɗo
ɓe yiɗi yo ɓe desama to foti a wara tawa a nasta nder compagnie a tawa woodi ɓalejo feere ɗo huwa o artima warugo ɓalejo mo ɗo huwa ɗo o artima warugo ɗo oɗo mari konne en to enen to an go a wari konne en go bo ɓe ɗo ɗafta heɓa ɓe itta mo kanko ɓalejo may no ɓe pat ɗo ɓe ɗo gaɗa mo report ji ɓe ɗo reporta mo ha management ha leadership ha hoorejo hoore e compagnie ma ɓe itta mo amma compagnie go ɗo laara yo ɓale en wonɓe nder compagnie maɓɓe go fuu ɓale en may ma ɓe ɗuɗay ayi ha ɗo woodi kuje ɓe jonta diversité ɓe wato may ɗo ɓe yiɗi ɓe marugo haajeji leƴƴi ɗuɗɗi wona nder compagnie to bangol haala may kam compagnie ɗo jogi yimɓeji bani ɗo ngam compagnie may ma ɗo andi yo yimɓeji ɓale en nder compagnie muɗum may ɗo ɓe ɗuɗay ɓe pat ɓe ittama donc oɗo may tan lutti to kanjum waɗata yo rane en goɗo reporta mo asiatique en ɗo waɗa mo report ji yiɗi ɓa ɓe itta mo amma leadership management mawɓe compagnie go ɗo jogi mo ni ɓe yiɗa ɓe itta mo ngam yo tata to ɓe itti mo ɗo o yaha o yara ɓe saare kiita o wiya o ngam laral mako waɗi ɓe itti mo to jotta kam an bo a wari a ɓalejo a keso a andana ko ɗo dogga tufle ɗe ɗo dogga hakkunde maɓɓe a wara jotta kam yo a wara an go bo yo nasara en ko ɓadditinama nasara ko walla asiatique ko ɓadditinama to ɓe ɓadditinima ɗo ɓe yiɗi yo an on a yaha haɓana ɓe habre nde ɓe fotai ɓe waɗa donc an on a yaha waɗa ɓe probléme to an a waɗa probléme ɓe ɓalejo mo woni haɗo ancien go ngam to an on a waɗi probléme ɓe mako ɗo to management to leadership ittimo ɗo ko o yahi saare kiita ɗo ɓe wiyan mo yo a nana ɗum min o fotai o wulla ɓe o wiya yo ngam laral mon itti ngam yo goɗɗo mo ittima ɗo probléme ko waɗi min ittima ɗo ɗum ɓalejo bana maɗa on donc andugo pijirle banni ɗo ɗo marama haaje ko aɗo mari probléme ɓe ɓalejo on a wari aɗo mari probléme ɓe mako ha nder compagnie numu 13 numu temerre fodde ko a yaha waɗa mo report tata an yo ngam a yiya yo himɓeji ɓeɗo jalanama nasara en ɗo jalanama ɓikkon rewɓe nasara en ɗo jalanama an ka a wiya a wari a hefti nda leñol kesol a wara a laara ɓalejo go kanko oɗo jooɗi toon a wara a hawra ɓe maɓɓe ɓe hindu en himɓeji ɓe chinois en ɓe nasara en on tumbira oɗo ko on faɗɗa mo on do'a ɓalejo go ngam kanko o faɓɓiya ɗo ni ɗo oɗo jogi ceede guttuɗe andi to aɗa faɓɓa ɗo ceede ma ɗo ɗuuɗa to an a wara a hawrana ɓe ngam ɓeɗo jalanama tun ɓeɗo mofti ɓe nastima nder moftirde to oɗo may ɗo ittama nini mo ɓe lortata ha ɓe itta ɗo ɗum anon ɗo on ani ɗin pama am lor fammi fuɗɗita ngam yo foti ko compagnie ji mawɗi may banniɗo wala ha nder lesɗeji Afrique ɗo foti woti derke'en meɗen ɗo janga ingénieur foti a nasta ɗo huwa bana ha Google ko ha bannini ɗo to a wari a nasti ha nder compagnie ji mawɗi banni ɗo se a anda yo fodde ko ha waɗa action ɗo fodde ko ha waɗa hunde feere ɗo numu a luggina numo ma fodde ko a hosa a waɗa hunde feere to a lugginai numo a tammi regret go ɗo miɗo wolwana mon ɗo hunde wonde tawiyam on kanjum waɗi balɗe ɗo min ma mi acciti wolugo ngam hunde on tawiyam ko nandani bana komi wimon ɗo pasikaje nini ɗo donc heɓa ɓe utilise ma ɓe yaaɓa to hoore ma heɓa ɓe farta goɗɗo ɗo hunde on nde mi yi on min kam mi yi ɗum pratiquement mi yi ɗum ɗo e nasara en appliqué ɗum ɗo yimɓe ngam majum on miɗo wiya yo hunde may torriyam sam hunde may waɗi yo balɗe mi wolwayi e lebbi mi wonay nder hoore am sam ngam yo to a hiriti yo ɗum erreur on bo foti goɗɗo may ɗo a yiya ɗon ɗo hunde spetete nini ɓe itta goɗɗo foti an yo onon ɓe noire na yi to noire en wari ha nder compagnie a tawa himɓeji to ngaɗo jogi employé en temerre a tawa noire may ɓurta ɓe joyi to ɓe joyi bo komoye ɓeɗo sendi ɓe ha département ji feere goto no ha département ko larani recherche goto no ha nder laboratoire goto ɗon ha bal sippa commerce business goto ɗon ha kujeji IT donc on hawrata foti yo an aɗo woka aɗo huwa bal recherche e ɓalejo goto tan woni totton ɓalejo goto go kanko may ɗo oɗo mari ennemi en
kamɓe ko ɓe ɗo habda ɗo himɓeji ni waga ɗo habda heɓa itam hana anda a wara nasta ngam probléme yel petetel banni a wara nasta a wara waɗa nini a yaha a wiya a wullan mo hanga a wari a keso nga a heɓina sare ɗo jalanama to a wulli to a yahi a wi a yecci yimɓe management waɗo hosi décision ɓe farti mo ni antan ambo a wallitina sara en tan hande bo ni min seeso